يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويلة يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويلة الله تجيتك oburni daha tagaka honoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo mawbaare jeeɗiɗi jolal hitande ujunɗe nogase tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe joklinayi windere kala sénégal mauritanie mali gambie guinée conakry guinée bissau diaspora o kala no gewɗen wiide kala saaha lappol palol dande maayo mayel gambi baafata dinguirayi laabe fallimma nonne kadi ñorodi sahel jombuko ha tomasina kala e diaspora pop no woruno bangueji ɗi kala ɓatakuji ne giwra hen alhamdulillah ko yettude allah ko yettude allah kaala ɗemgal ma goɗɗo leydi gonɗo leydi gondi jeyaɗo e leydi gondi nana wanma message wima mi nani teni kadi mi faami teni kadi min beltima teni kadi min kumpitima ɗum ɗo henno woni ɗemgal fulfulde ngal ala frontiére ngal ala frontiére aboubacry girli ko gorko baɗɗo fayida jontaɗo daraniɗo leñol ngol tawete to nigéria toppitiɗo gaynaka e ndema kono dariɗo dogde koyɗe jaam ɓe kolliti alhamdulillah aɓe ndewindi gueɗe ɗe yo allah ɓeydanen jaam kono hande eɗen jaaha to galle mama malal hammadi yousuf ene tawe ɗon enɗam jimmiyaɓe e yirlaɓe o galle tedduɗo o galle jewteteɗo ɗo renti hakkude kawiraɓe e neniraɓe e gorgolaɓe e denɗiraɓe ko ɓe tawete ɗon ɗum noon mi juurima kala kawiraɗo e neniraɗo e denɗiraɗo e gorgolaɗo tawete ɗon kala e nder galle mama kono kadi en juurima galle mama baydi kaw en juurima enɗam sarɓe kala kono kadi en juurima galle cilugel tawno ko ɗon woni iwdi yummum baaba ha rokki yeynade ko yeyni ko
en juurima dendagal ndulumaji naɓe kala tugganma tan joom wuro ngo ha yetti almami wuro ngo ha yetti ardiɓe leyɗe wuro ngo ha yetti jeunesse wuro ngo ha yetti yonta wuro ngo kala goto foof ɗo heedi ɗo nder wuro ngo ha e gonɗo caggal wuro ngo kala caggal leydi ndi kala en calmini en juurima tawno so en mbi ndulumaji tan en andira ndulumaji ko wuro ganni ko wuro pinal ko wuro ƴellingo fulfulde ƴellidi mogiyankagal dari e nangue mum ene yeynono lappipine ɓamtare rendo leñol mum gon wuro woni iwdi men iwdi ndi ganduɗa ndi sofani ɗon woni gendi baaba mi salminima Abou Baydi Kaw di Keccel Saar walla mbiya Abou Kumbel ɗon joɗiɗaɗe hettoɗo mi salminima mi juurimama mi ɓoosi koyɗe ma ɗe te mi ɓuucimama ɗe mi wiyama yo gurdam juut machallah ko ɗon jahanmi ha to wuddurumi tawa ɗon horsi faati debbo pullo joɗiɗe ki danki ene duwone duuto gam weltade nde yewtere ceerno Khalid on woni horsi faati jibini nene debbo nayejo moƴƴo nguru moƴƴo mbaaji sa yima andi cikata ko cukalel tokosi kono nayi wi no feewi on muynini en nehi en kono mbiyeten nene kono kadi wela kosam tawete to tiggere mosowo kono kadi janotoɗo mbawɗo fabbade debbo moƴƴo ko dañi kala ko dendaɗo oɗon gandi kalem ko non tiggere naɓe oɗon mbiyata goggo kala ko dañi ko dendaɗo si yiɗi guitta joni temedere wotere dokkama ko dendaɗo haaju makko ala hen janggo ko Allah jogui est ce que Coumba Abdoul alhamdulillah ko onon hande jeeyi ndeɗo yewtere on jarama yo Allah yommon moƴƴere saabu so wonano onon ene gasam wasa latade walla mi laatoro banggue goɗɗo ɗum noon on jarama ceerno Haali Abdullahi Sy mi salminima mi juurimama mi yettima mi yettanimama Allah moƴƴere kadi mi ñaganimama Allah moƴƴere ko duwotoɗa ko kala yo Allah wattu ɗum baade yurmede wanjo emen enen kala ceerno Khalidou saabu baliyel Tunis baliyel buntu sa fi e ɓalal tan koyema artata kala ko mbaɗɗa koyema artata sa waɗi ko moƴƴi artema sa duwanima neɗɗo ko moƴƴi duwawo koyema faati ceerno Khalidou oɗo duwaw mo duwoɗa ko pop a ɓuuri handude yo Allah waɗɗum e ma ha heewa so wanji min lumbo e calli he inchallah ɗum noon alhamdulillah en jettiri ɗum Allah subhanahu wa taala ceerno Khalid assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garane jewte meɗen seydi Sy hoɗi famo jiɗata Allah yeɗama gañamo gañeɗa ko ɓurɗo winde wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Abdullahi Seydi Saar mi wima mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden ka mum won e maɗa a jarama de yo Allah yoɓe moƴƴere alhamdulillahi rabbil alamin min jetti Allah no fewi Allah gartiɗo ɗon ɗo henna e oɗo ñalawma hande taw ko jokkude qissa annabi Yusuf en juule nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam en calmini dendagal julɗo foof ɗo woni kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna alhamdulillahi rabbil alamin en calmini jinnaɓe men wuurɓe ɓe en calmini jinnaɗo men moƴƴo o hono Dieynaba Abou Tafsir Mamadou ñaguima Allah yo Allah hokkumo sago makko e gurdam yo Allah hokkumo ñamde e barke ɓesgu makko ko juuti en ñaguima Allah kala jinnaɗo ɗo woni yo Allah moƴƴiran ɗum ñamde e barke ɓesgu mum en duwanima foof en jinnaɓe dawliɓe kala yo Allah hebbina mabɓe yurmede kono en calmini ceerno men guiɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye yo Allah junnu gurdam makko lowomo cellal
ko ɗon calminɗen dendagal galle o e gardugol ceerno Mouhamadoul Ghali. en calmini ceerno Khalilou Mbaye taw ko kaw men guiɗo men taw ko sehil men, yo Allah lowmo cellal ko juuti. kono en calmini guiɗo meɗen guiƴƴi men kadi ceerno Abdullahi Khalilou Mbaye. en calmini Mouhamadou Abdullahi Sy ha ɗo soringo ɗo. en ñaguima Allah yo Allah sembinmo kadi yo Allah ya ñammo arsuki inchallah. en calmini galle meɗen o foof ko alda e limtude. en calmini sohna Hawwa Sow jeeyaɗo to tiri yimme kono taweteɗo ɗon ɗo paari ɗo. kono en calmini musidɗo men guiɗo men ceerno Ahmadou Diago, gorko moƴƴo, gorko newiɗo. en calmini Ifra Karfa Sow taw ko jatiki men toon to Elbef, kanko e galle makko sohna Hawwa Sow, Fadimata Bakku Guèye. en calmini Seyni Sow, Aïssa Soumari, Hamad Idi Guèye. kono en calmini Zeynaba Konté e Zeynaba Thila. en calmini mawɗo men Fadimatu Diop, nawtemo ha to Santhiou Garba. en calmini dendagal Elbef naɓe, kono en calmini dendagal Dondou naɓe. kono en gardini e ɗin calminali Gaynde Diako e Haw Konté joom mesalal. en calmini sohna Aissatou Sar e Baba Moussa Pam, ɓen koto Jafan. ceerno Yahya Guissé e sohna Guedda Guissé, ɓenne kadi en nawtiɓe ha to Dondou. Faati Ndiaye, Salmata Ndiaye, Jibinaɗo Diop. en calmini mawɗo Oumou Touré, kono en calmini Kadja Mbaye, guiɗo men, sehil men, bani men debbo taweteɗo ɗo Sanoa ɗo, debbo moƴƴo, debbo julɗo. kono en calmini guiɗiko guiɗo makko, sehil makko, biyeteɗo Astou Diaw, ɓurɗo duwuji, moƴƴo duwuji. kono en calmini ɗon Binta Oumar Diop, yo Allah yoɓe moƴƴere joom en duwuji ɓurɗi. en calmini Ahmadou Sy to Lo Havre, kanko e cuddiɗo makko eskey, moƴƴuɓe, tedduɓe, wawɓe teddinde. kamɓe e guiɗo meɗen, sehil men, gonga e gonga, taw ko Samba Gangue o wiya, Samba Mamadou Abdoullahi, en mbimo Seydi Gangue, kanko e Kadja Penda Dawouda Mariam. en calminiɓe kamɓe kala. ɗon calminɗen Sira Gako mo ganduɗa ko Sira Samba Hammadou Ɓahiru, yo Allah yoɓon moƴƴere. ɓeɗo nawtetenɓe ko hato Boosiyaɓe, hen saaha Sira Gako nawten ɗum haade Sinthiou Pamamɓe, e mbimo Seydi Gangue, taw ko banum debbo Annabi Yousuf. en calmini Baya Thiam e cuddiɗo mum sokhna Aissatou Ndiaye, yo Allah yoɓon moƴƴere, yidde mon timmude, yo Allah yoɓon moƴƴere. en nawtat ɓeɗo ha to Sinthiane Padalal. en calmini mawɗo moƴƴo biyaɗo Soda Konté, kono en calmini ceerno Sharif Mbodj. en calmini mawɓe moƴƴuɓe, Allah kadi ne andi koɓe moƴƴuɓe kadi, ceerno Samba Gueye e mawɗo Manguel Gueye. en calmini ɓiɗɗo o hono Rahmatullahi Gueye, yo Allah junnu gurdameji moon, lowo on cellal, hokkon sagoji moon. en calmini mawɗo Mounoy Mbodj, Baba Dawda Thiam. en calmini ɓeɗo mawɓe moƴƴuɓe, sokhna Zeynabou Konté e ceerno Yahya Konté, on calminama. mawɗo Selliñane, Samba Thiam, Oumar Ndiaye Bamum Siley, mi salminima. Rahmatullahi Lam, Sanar Guissé, Aissata Abdoulaye Sy. kono en calmini mawɗo moƴƴo Aissatou Wele toon to Jowol, kono taweteɗo ɗo, mawɗo Hamme Sy. en calmini ɓesgu o kala, jeefu en e tokara nene Zeynaba Hamme Sy. en calmini Mariam Mamadou Demba toon to Sehil Babi, taweteɗo to Nouakchott. en calmini Amara Camara ɗon ɗo foyi Amandie, eskey oɗo gorko kewɗo baɗe, pamɗuɗo ko haalata. kono en calmini ɗon ceerno Ndiaye, taw ko almami o. en calmini ceerno Mamadou Kane, yadude e seremɓe tarab foof. en calmini ceerno Diambaru, Coumba Habi Lam, Ibnu Oumar Pam, Houley Ndiaye Soumari, en calminimo. Abdoul Mbodj, mi salminima. kono en calmini mawɗo moƴƴo Tamara Ahmadou Ba toon to Tiwo, kanko e wondiɓe makko kala. ene jeeya hen mawɗo moƴƴo Yero Thiam, gorko moƴƴo, kono en calmini cuddiɗo hono Binta Thiam. en calmini mawɗo Ousoy Ndiaye, kono en calmini cuddiɗo makko Mariam Ñiwa Ndiaye. Yaye Ndiaye en calminimo, sokhna Aissatou Dem a salminama.
Habi Oumar Wadde mi salminima no feewi, mi nawtima ha toon to Mauritanie. Yo Allah yoɓe moƴƴere, a weltanama no feewi ha to kay hayɗi. Kono en calmini giɗo meɗen Khalidou Ly, yo Allah yoɓe moƴƴere. Kono en calmini ceerno Harouna Ly toon to Goŋeji, en duwoni momo, yo Allah hokkumo sago makko e gurdam, Allah junna balɗe makko, Allah hokkamo ɓesgu waɗagu barke, Allah hokkamo ñamde e barke ɓesgu makko. Eɗen gandi ko giɗo men, ko sehil meɗen, yo Allah junnu gurdam, Allah hokka sago. An andi ko jiɗɗa, kono Allah andi ko moƴƴete ma, yo Allah waɗane. En calminimo no fewi ceerno Harouna Ly to Goŋeji, kono tawetir e Paris ɗo. En calmini sohna Aissatou Daya Dieng, kono lollirɗo sohna Hindou Dieng. Calminalima, jettima kadi, alhamdulillah, min calmitimama kadi, min ñaguima Allah yo Allah hokke sago ma, kadi min ñaguimama du'a u nde wonnoon ɗum ne ɗaɓɓe to galle mamaɗo. Yo Allah yoɓe moƴƴere, a weltanama no fewi. En nawtanmo ha to galle, ha to kay hayɗi to galle ceerno Mouhamadou Bakara, taw ko tani ko. Yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah junnu gurdam, yo Allah humto hajuji kala. En calmini bandiraɓe julɓe foof ɗo goni, hay goto en goppani. Kono noon alhamdulillahi rabbil alamina, en calmini cherzinaɓe ceerno Ahmadou Talla, en calminimo no fewi e cuddiɗo makko sohna Fadimatu. En calmini sohna Hawwa Sy e joom galle mum moƴƴo o, hono ceerno Mouhamadou Anne, to ganduɗa ko ɗon jogoɗon jofde ñande alhamis nde inchallahu taala, hade men yaade to Évro inchallahu, so hawre welede Allah. Ɗum noon en calmini bandiraɓe julɓe foof ɗo goni. Ɗum noon Seydi Sar, konngol artat e ma ciftina en to jarannoɗen e on saha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy, golle ma jooɗi peewi ɗo kalɗa Amara Camara ɗo ko Abdoullahi Wadde hewno wiide makkisal ko o haalata ko heewi, mais il est efficace, neɗɗo moƴƴo sanne. yo Allah yo moƴƴere, yoɓe moƴƴere dendagal bandiraɓe julɓe kala. Kono ceerno Khalid men yettade yewtere men mo yiɗi jarde oɗo henna gando moƴƴo, woni ceerno Aliou Diawo. ceerno Aliou Diawo mo Guinée Bissau, mo Allah lubri gandal machallah, kono kadi jangguinowo Qur'anil Karim ngana, jaggowo Qur'ana loowa e becce sukaɓe, kono kadi jaggowo needi loowa e becce sukaɓe, jiɗɗo en korsinɗe en ha watti so tawi ene duwo wiyata ko joomam haadima tamde fitta hokkam mi oɗo hen suka gorko, oɗo yiɗimo. Abdoul Kande, ceerno Abdoul Kande ari min jaadi ha galle makko, min jetti ko tapis rouge, sukaɓe almuɓe fof jalti, enen jima jime ɗe o windiri jungo makko, leegal ngal fof yalti, jama o fof yalti, jamano fof ari ceerno, mbaɗɗon jewte belɗe juɓɓuɗe jurminiɗe, patuɗe e yidde, patuɗe e nafoore. Omo jogui ɗon defte o windiri ko jungo makko, ɗum woni ko almu makko ɓe jimata, taw kadi koye fulfulde sigga koye Qur'anil Karim. ceerno Aliou Diawo, kala yewtere min nomi wadde buuɗe yurmeende, to gandal, to carika, to dewle, to cellal ɓalli, so hutbaji mum kala hen ko wawi wonde, o waɗata koye burtuf mawɗo, o adda galle makko fof wekkeɗe ɗe ha laaɓa. won anduɓe wiyoɓe min mbaɗande ko haalata ko min kettako woto keɗe ɗe, kono kanko galle o foydora gasa yon nani gasi, goto fof ya bolol muɗum, alhamdulillah. ceerno Aliou Diawo, mi salminima haɗo kirma sarɗo, mi salmini dendagal Bissaw guilinaɓe fof e dow indema an ceerno Abdoul Kande jeyɗo sababu o ceerno. E jogui anduɓe yiɗɓe en horsinɓe en ha ganduɗa so joɗima ñalawma nanani men ene paaya no fewi, ko ɗon jurɗen ceerno Makki Muntaga Tall. ceerno Makki Muntaga Tall neɗɗo moƴƴo korsinɗen, gardiɗo duɗal excellence alhaji Seydou Nourou Tall ngal ganduɗa hande ne loowa Qur'anil Karim, ene wonde hebloji mawɗi e nder becce sukaɓe e woɗɓe waɓe hono ne kewi limotako. Ɗum tagui to banggue sernaɓe eɗen ñaago yaafu en jiiɗa lim, nde tawno so tawi a heewi yiɗɓe horsinɓe
tan so ɓooyi saranaki ma dañimo pirguiɗa ɗum noon kamɓe pop mi salminiɓe ka duuji moon ne jettoñade kala battakuji moon ne jettoñade kala on jarama hirjino moon ne yetto ceerno Khalid aɓe calminma ñande kala kada ɓe duwonoma aɓe mbiya ko kalɗa ko ala hen kala ko woofi ko net ko net ko net fiiɗo fiyanno koye fewde junggo jeeyade kono a fi hande janggo a woofi a fewani junggo ko kalata ko ko gowɗa haalde ko ganduɗa koko windi kokoɓe gandi koko ganduɗe enen pop ɗum noon ceerno Khalid koye lawol pewgol poccingol gonɗa yo Allah reen jarannoɗen annabi Yusufa nanni jinnaɓe mum Misra wondude e hoolare sa dañi koɗo a nannimo galle ma a rokkimo hoolare tan o hoolato kono so naati a rokkanimo hoolare o hoola sa singginimo o singat onon ka fewde kono nannu jinnaɓe makko Misra o rokki ɗumen hoolare o deññi ɓerɗe mabɓe o deññaniɓe ɗo wonko jangguinten ko heewi ceerno Khalid ene jangguinen neɗɗo so ari e galle ma deññu ɓernde makko woto owlinmo accu o jooɗo no fewnitiri accu o ñaama no fewnitiri accu o haala no fewnitiri kono woni yimɓe sa arima ɓe ɓittinte a andan ni dal ɗo ni ɓittini ɗum noon ceerno Khalid ko ɗon jarane bisimilla maɗa mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi to ciftinɗa e ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini kaw Yahya kono en calmini Habi Wadde jiyaɗo to kay hayɗi kono taweteɗo ɗo henne e leydi France ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen kanko annabi Yusuf o nanni jinnaɓe makko e leydi Misra Allah wi o wi kanko annabi Yusuf yo jinnaɓe makko naat leydi ndi enen goni hooliɓe ko ɗon gaccirnoɗen ɗum waɗi wa rafa'a abawayhi ala al arsh o jooɗi e danki makko kanko Yusuf o joƴini jinnaɓe makko e danki enen mbiya 16 o jooɗi e danki makko 16 makko o joƴini jinnaɓe ɓe e 16 ɗiɗo ɓe kalɗen nana ɓe bam makko wondude e nene makko o wiyama ala ko bam makko wondude e gorgol makko foof ne sella inna allaha ala kulli shay'in qadir waɗi Allah wi ɓe pukki ɓe cujjanimo kanko Yusuf wa kharru sujjadan lahu sa waɗi taqdir ɓe pukki ɓe goni sujjanɓe mo e on ɗon saaha ko ɗum woni salminadu maɓɓe taw ko ɓurgo teddude wa kharru lahu sujjada won konngol wi ɗum ɗo laati ko gila to ɓe jaɓɓimo to Seydi Saar gila e arwande awalol ligga ay to ɓe kawri e maɓɓe to ladde gila ɓe jettaki wuro ngo kono won konngol wi ala ko nde ɓe naati e wuro he Yusuf addana 16 mum jooɗi caggal ɗum nden sujuudu o waɗi taw ɓe jettima galle to ɓe jettima nokku o alhamdulillahi rabbil alamin ɗum ɗo waɗi bamum Yusuf jaɓɓama ɓe kotinto no nder galle to Yusuf bismimaɓe holniɓe hokkiɓe hoolare e leydi he ala ko yettotoɓe ko eɓe gañi caggal ɗum noon o ɓamtiɓe o ŋabbiniɓe o joƴƴiniɓe e séjuji e jonɗe mawɗe jonɗe parnorɗe jonɗe ɗe ganduɗa ko jonɗe laamu kanko Yusuf o joƴƴini jinnaɓe ɓe wadde Seydi Saar konngol artat e ma e on ɗon saaha jokken golle Seydi Saar ceerno Khalidou neɗɗo so Allah rokki ɗum laamu Allah rokki ɗum woni jontaɗo leñol woni joguiɗo leñol yo watno Abdourahmane ka waɗata ni jaggat enɗam mum jippina ɗum e nokkuji towɗi hade neɗɗo goɗɗo wiide ka moƴƴo yoɓe gandu sa ɓattimo ɓen ko ɓen kalantuma fina subaka ƴeewa o
ittamo to woɗɗi addamo waɗamo e nokku mo meeɗa nadde o anda ko aduna o yahata joƴƴinamo e nokkuji towɗi gandinamo andinde ayi jangguinde neɗɗo ñamirde fourchette ko gandal manggal jangguinde neɗɗo ñamirde kuddu jangguinde neɗɗo ñamde e taabal ñamda yimɓe yontaɓe jangguinde neɗɗo ñamde e restaurant ji mawɗi ko hunde mawde saabu ɗannungal ne hefto koɗagu ne hefto foof ne hefto jangguinde neɗɗo gueɗe kewɗe fof jeeya koye l'islam tawde l'islam ne siwlisi ne laaɓi allah ko joɗɗo allah ko laaɓɗo allah ne yiiɗi ko laaɓi ne yiiɗi ko yooɗi ko l'islam handi hen ɗum noon ɗum woni ko annabi yusuf woni e wadde ko ceerno khalidou annabi yusuf e jinnaɓe muɗum jinnaɓe yusuf cujjani annabi yusuf ɗum no yaari seydi sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama e namdal ma e payodingal yo allah yoɓe moƴƴere en calmini ndeysan baba Sildu Mbodj o gorko en calminimo no feewi ndaw ko yiɗi ɗiɗo qissaji ndaw ko yiɗi yimɓe allah ndaw ko weltoto e nde ɗo yewtere yo allah yoɓe moƴƴere Seydi Mbodj yo allah junnu gurdam ma e on saaha jinnaɓe makko ɓe kanko Yusuf ko ɗo ɓe cujjanimo caggal ɓe jettima galle ɗum ko aada calminali lamɓe mabɓe ko aada ko ni ɓe calminirta e gotol e konngudi ɗiɗi wiyama sujuudu moɓe cujjani Yusuf o ko sujuudu tigirigo o wad'ul jabhati ala al ardi wiyama ko wadde tiinde e leydi no gandirɗen sujuudu ni ko noon ɓe cujjanimo kono jiɓuya ala wonde haqiqatu sujuudu kam la takunu illa llah ko allah tan jeeyi ndun ɗon sujuudu kono wiyama Yusuf waɗi ko o wayi kono funnagi ni o dari e on ɗon sujuudu e ko wiya caggal ɗum ɓe cujjanimo wiyama ala sujuudu moɓe cujjanimo o ko sujuudu mo ganduɗa e lee hono malaikaji no cujjanno baba adama ko noon sujuudu o wayi kono noon aɗa wawi wiide holno Yusuf welira bamum walla jinnaɓe mum cujjanamo wondude e laatade jinnaɓe makko woni halifaɓe makko goni mawɓe makko holko woni sababu Yusuf ene jaɓa jinnaɓe makko ene cujjanamo e te jinnaɓe makko goni halifaɓe makko goni bam makko en te kadi ene laati wondude ene laati kadi ɓiɗɗo walla miñiraɗo ene foti aynitade needi e yeeso jinnaɓe mum walla mawɓe mum mi jaaboma wonde sa yi Yusuf jaɓi ɗum ɗo ko yamirore ummide to Allah sibi gonɗinde koyɗol Yusuf ngol nde wonde koydi annabaaɓe ko wahyu ko gonga fenade ala hen annabi so hoyɗi ko wahyu wona koyɗol hono koyɗol ma an baɗono Adama Alassane wayni ala annabi so hoyɗi tan wiyete ko wahyu ɗum ko wahyu wona koyɗol hono koyɗol ma an jetteteɗo Job walla jetteteɗo Ndiaye wadde noon ko yamirore Allah ko ɗum addani Yaquba sujjude Yusuf jaɓi sujuudu o ngam omo andi ɗum ɗo ko yamirore Allah ɓayde koyɗol annabi ko wahyu wadde ko yamirore Allah ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle est ce que ko yamirore Allah ceerno haalira joofima ɗo seeɗa wonande miñiraɗo ɗofto mawniraɗo jinnaɗo ɓiɗɗo ɗofto jinnaɗo ɗo hande eɗen jogui caɗele mawɗe ene tiiɗi hande miñiraɗo cowowo mawnum dedam hande natti ha laaɓi ko kaari tan a yiyat miñe mo mbawɗa jibinde wima he kalido he kalido argay kalido hey tene ɓuuren sofde kadi hande ko he tan yimɓe fo mbiyata ko he kaari sowde natti dede natti min mboɗo yeeɓa galle goto e nder galleji amen dulmaji e nder galle amen saaɓe mboɗo yeeɓa hen galle goto woni galle dedam hajirata en
dedam haaji saren mboɗo yeeɓa ɗum ɗon ko deede hayɓe less deede haaji deede adama deede alassane deede haruna deede tan hayɓe less ko hunde welde ceerno haalide kono noon en perdi ɗum saabu holɗum miñiraɗo natti rokkude respect mawniraɗo nanga hoore mum kañum wiya haaji muɗum ceerno haalidou beele caggal sujuudu jinnaɓe o mawniraɓe cujjani yusufa walla ala. seydi sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal e kadi mi weltima sanne yo Allah yoɓe moƴƴere ayi ɗo ɓe cujji tan ɓe gayni ɗo annabi yaquba e yummum yusuf caggal ɗum mawniraɓe makko e miñi ko goto mawniraɓe makko jeenayo walla mawniraɓe makko sappo e miñi ko goto wondude e jinnaɓe makko ɓe daari ɓe kucciti e makko ɓe cujjanimo haaɓe gasni caggal ɗum noon ɓe gummaki ala koma yusuf wiɓe aha eni habu gummoɗe ƴumtoɗe ko kanko ari o ittiɓe e sujuudu he haaɓe darti kanko yusuf kono ɓe ɓooyi sujude ɓe gimmaki e sujuudu he koma o ari o wiɓe aha moƴƴi hankadi gummoɗe ɓe puɗɗi ɗaccude sujuudu o ɓe paati dow ɗon tan yusuf heɓɓiti wi ya abati hada ta'wilu ru'yaya min qable qad ja'alaha rabbi haqqa e heema baaba ɗum ɗo de woni koyɗolam ngol koyɗunomi gila ko adi gila komi suka baaba de teski ko ni de koyɗirnomi ko ni wano ɗum ɗo wonno koyɗolam ngol koyɗumi gila mboɗo famɗi baaba a yejjitani de ay ɗon ɗo ɓe cujji ɗo kanko yusuf elle ko jejjinnoɗo koyɗol ngol o hoyɗunongol o yejjiti ɗum caggal ɗum nde ɓe cujjanimo kanko annabi yusuf ɗo ɓe cujji ɗo tan ko ɗo koyɗol ngol arti e makko nde ɓe ƴumti nde tan haaɓe darti koye ɗe kucci dow ɗon tan yusuf hucciti e bamum o wi baaba ya abati hada ta'wilu ru'yaya min qable e heyma baaba ɗum ɗo woni koyɗolam ngol koyɗunomi gila ko adi gila mboɗo famɗi baaba qad ja'alaha rabbi haqqa Allah waɗani kam koyɗolam ngol woni gonga Allah de waɗani kam koyɗolam ngol woni gonga e kadi wa qad ahsana bi Allah de moƴƴani kam baaba Allah waɗi koyɗolam ngol gonga ngol woni gonga de baaba ɗum ɗo woni koyɗol koyɗunomi e kadi Allah moƴƴani kam ɗum noon seydi sar konngol arta e ma e on sa'a jokken golle ceerno haali abdoullahi sy eskeyngol koyɗol ɗo yusuf seɓɓitiɗo heewɓe e bandiraɓe ndeysan ne goya ha tenti hankiɗo goyɗa ɗo a wayni hanki heewɓe ha tenti noon galle ndeysan malal hammadi yusuf taw kadi ganduɗa ko gorko jimmiyajo labtuɗo darde ɗomin jalti to banggue nene hande o ɓerde mabɓe kala ne daari ɗo yusuf seɓɓitiɗo ceerno khalidou abdoullahi sy yusuf siftini bammum koyɗol ngol ko Allah wahyini yaquba e on saha seydi sar mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo Allah reene ko ni yusuf wi bammum e ma baaba ɗum ɗo de woni koyɗolam ngol koyɗunomi ko adi Allah de waɗi ngol woni gonga
ay to wi noon ɗo ɗon e ɗon Allah subhanahu wa ta'ala wahyi annabi yaquba ɗon e ɗon tan Allah wahyi annabi yaquba ɗon e ɗon holko Allah wi annabi yaquba Allah wi annabi yaquba nde annabi yaquba wi akhafu an yakulahu dhi'bu mboɗo huli woto boy ñamdemo o wi nde yaquba wi noon de annabi yaquba boylani fi mum fewde e Allah elle o manki hoolade Allah ɗon seeɗa nde ɓe mbi eɓe naamo annabi yaquba wi mboɗo huli woto boy ñamdemo o wi annabi yaquba fonno ko ƴettude yusuf ɗalda ɗum Allah ɓe jaada e mum yusuf arta kono yusuf heddiroy toon ko annabi yaquba kadi ɗaldani yusuf Allah nde ɓe mbiya ɓe nawmo de omo andi Allah no woodi ko Allah renata o fotani wiide mboɗo wuli woto ko boye ñamdemo so o hoolima Allah kay o foti tan ɗaccude yusuf yah o ɗalda ɗum Allah Allah reena yusuf artira ɗum e dow jaam kono wiidamo mboɗo huli woto boye ñamdemo elle o itti ɗon Allah elle wona eɗen mbaɗi o ittide ala ko windi ko elle o itti ɗum Allah ɗon e ɗon Allah wahyi yaquba nde yusuf haali kaɗo haala ehima baba ɗum ɗo de ko koyɗulam ngol koyɗunomi gila ko adi gila mboɗo famɗi Allah waɗi ngol kongol gonga ɗon e ɗon Allah wahyi yaquba fa awhallahu ila yaquba nden o wi akhafu an yakulahu dhi'bu walam tufawwidu l amru ilayya nden nde mbiɗa ndani a boylani fi o e am mbiɗa ko aɗa huli woto boye ñamdemo min nene mbanmi no mbanmi ni ɓayde an a ɗaldanimi ɗum Allah wahyi ɗum annabi yaquba Seydi Saar ɗum waɗi sababu yusuf gurdam makko kanko e bam makko ko hunde ko kawiseji ne keewi hen ko neɗɗo foti tinninorade e gurdam mum ene heewi e qissa annabi yusuf hakkude makko e bam makko saɗa wurda bamma aɗa wawi dañde hen losoŋaji kewɗi saɗa wurda e ɓesgu ma aɗa wawi dañde hen kala mo gurduɗa noon aɗa wawi dañde hen losoŋaji kewɗi wadde Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou ɗo kalɗa gurdaɗo jinnaɗo mum gurdaɗo ba mum ne wawi dañde losoŋaji mawɗi hanki caggal yewtere men jinnaɗo men o omo neldimi ɗo hen ɓattake duwaw ñalawma o kala hanki mbimi komi haari bottari mi wottaki mi hirtaki saabu duwaw o hewredam ɗum o heew saabu mi jogui duwaw goto mo duwonto kam e kala sa o heewide so duwimi haw gayni kalde kulɗa andumi yaltema kalde kulɗa mi natti wondude ma o ɓami wiidemi noon guila 2009 alhamdulillah ko yettude Allah machallah kala gummanimi wiya kala hen ko kulɗa mi yaltema ɗum noon ɗon calminten musidɓe Al Huseynu Kane kewɗo wiide heetti tan koye wiide yo Allah reen Seydi Kane min salmini joom suuduma Aminata Saar e dendagal galle o foof mi juurima ɗum ceerno Khalid a haali ɗo konngol gotol ngol mbiɗa elle ayi ɗo neɗɗo wiya tan elle kaari rewi ɗo so ɓooyi tan wiya ɓiije holde wiya kaari rewi ɗo woɗɓe mbiya kaari rewi ɗo ɓe goppa oga ko wi ko adda caɗele ayi ɗo kadi jaydiyankoɓe hewɓe ne daña ɗo caɗele elle ko o wari il ura tuye elle ko kanko waɗi a famani mbiya ko o waɗi o ka wi ko elle an mbiɗa o waɗi rokkuma caɗele janggo e yeeso probléme ɗum woni ko jiyata saha foof jaydenke haali ɗum noddama ga walla naggam walla neɗɗo jooɗima e télé haali ɗum ɗo hen to wino ga ko elle laaɓani so wiya elle tan ko laaɓani kono ga laɓɓina an mbiya ko kanko ɗum fof ko caɗele ene rokka yimɓe probléme neɗɗo kala ko laaɓani accu haala ñukidade haala nantinade haala tawa nanani walla ñukinɗa haala jaaha jeer tan piya e pencu tawa famani reen to ene adda caɗele koy ɗum woni caɗele gonɗe rendo men ceerno Khalid Abdullahi si caggal Yusuf nde haali ka haala caggal wahyu Allah faade Yaquba ko Yusuf jokki wiide bamum
mi salmitimama lawol gongol Seydi Saar mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah wurne ko juuti caggal Yusuf haalde kaɗo haala hollude bamum wonde Allah gonɗini koyɗol mum ɗon kadi Allah wahyi Yaquba haali ko kalɗen ko wonde Allah haalni ɗum Yaquba e wahyu ɗon e ɗon Yusuf wi Allah de moƴƴani kam waqad ahsana bi Allah moƴƴani kam iz akhrajani min as-sijn Allah moƴƴani kam saha nde o yaltinimi e kaso ayi ɗo kadi wonko janginta en Allah moƴƴani kam saha nde o yaltinimi e kaso ko ni Yusuf wi kono mo wawno haalde goɗɗum kanko Yusuf omo wawno wiide Allah moƴƴani kam saha nde yaltinimi e woyndu eskey ɓeɗo worɓe kono noon so wi noon mawniraɓe ɓe kersat ɗum ɗon ko teddugal wonande mawniraɓe ɓe ɗum ɗon e holla hen ko heewi ay o yaafima ɓe o wi guila ñanden yaafuyi o ko laaɓɗo sa yaafima noon gollanogal ngal a artata hen a laɓɓinaɗe yaafuya ɗum woni yaafade kono jaafoɗa gasna kalta ko kewno ko jaafinoɗa ko wonno sababu o ko kalta ana yaafaki ay ɗo o wi Allah moƴƴani kam sahande Allah yaltinimi e kaso he amo wawno wiide woyndu o gasna wona hen kaso walla ni o wiya woyndu tan o deeƴa ɓayde o yinno ko irtude ko fewani ko kono ay o sali haalde ɗum sibi teddinde mawniraɓe e tengtinde yaafuya mo yaafiɓe o ko gonga e makko wadde o wi iz akhrajani min as-sijn Allah moƴƴani kam sahande yaltinimi e kaso he ɗum ko moƴƴere Allah e am e kadi haɗani ɗon e kadi Allah moƴƴani kam moƴƴere wonde wo jaa bikum minal badwi Allah kadi moƴƴani kam moƴƴande wonde holnden Allah kadi addanimi onon Allah moƴƴani kam yaltini kam e woyndu he Allah yaltini kam e kaso he ɗum ko nema sibi yaltude e kaso he ɗum ko nema mawɗo wonande annabi Yusuf ko nema mawɗo kay omo wawno wiide noon woyndu hay ɗum ko nema sibi ɗon wonno lawol gadigol ngol haw wawi yettoyade to woni joni to ɗum noon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle est ce que ceerno Khalid Seydi Sy yo Allah ɓeyda nurɗinde gandal ngal ɓeyda barke o yaña kadi ɓeyda fasintagal ngal be jaahi annabi o sallllahu alayhi wa sallam ceerno Khalid neɗɗo so yaafima yo yaafo sa yaafaki hoto yaafo woto eɓɓo yaafade ni neɗɗo so felliti yaafade yo yaafo ha laaɓa tene jejjita hay sa jitani woto haaltu sa haalti a bonni foof ɗum ɗo henna ko rentade umminde fitina tawno fulɓe mbi irtude barmi o ɓuuri irtude haala kono enen irtude haala ɓuuri webde emen yimɓe jooɗoto cuuɓa ha ko ha ɓoya tan haala irto bulup a tintaran ha galle wonta oolel wonta soyel dobima go caɗele ngara kadi ɗum ɗo fof ko seyɗani ɓolo dogata e ɓalli yimɓeɓe yo Allah dandu en ceerno Khalid Abdullahi Sy eskey sababu Allah de ne rewno sababu ɗo wela ɓe piyete ha ma e daña kalis ɓe ko ma jenne ɓe ko ma ƴette ɓe ko ma dabre ɓe ko ma jaltine wuuro mumen ɓe ko ma mbaɗeni foof ala no jawdi ardata ala no laamu ardata ala no gandal ardata ala no martaba ardata est ce que sababu ne arda e kala jeeyi sababu jooɗademo e jappere laamu hande o kono o haalani ceerno Khalid ko wi kanko annabi Yusuf Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal yaltudemo e kaso he ko nema mawɗo sibi kana sababan li wusulihi ilal malik ɗum woni sababu yettoyadema fewde e lamɗo to
ɗum ɗo ko bi khilafi ikhrajihi min al jubbi kay wona gotum nde wonno nde o yalti e woynude lefte kewɗe goni yeeso makko nde o yalti e woynude lefte kewɗe goni e yeeso makko o waɗama ko kalfaɗo o fiyama e lawol he caggal ɗum kadi o yeeyoyama caggal ɗum o tuumoyama wonde o yani e debbo lamɗo caggal ɗum kadi o sohama joni noon so haali ɗum tan ɗum nannata bel wetto e ɓerɗe jinnaɓe makko mawni ko en kersat kadi caggal ɗum jinnaɓe makko ɓe ɗum nannata weluya e ɓerɗe mumen so haali ɗum ɗo foof mi yaltino woydu mi yeeyama mi wattama kalfaɗo caggal ɗum mi yeeytoyama mi fiyanoma e lawol he mi happama wonde mi yani e debbo lamɗo mi sokama hay ceerno ɗum kay so haali ɗum weluya natta e ɓerɗe jinnaɓe makko he e kadi mawniraɓe kersat so haali woynudu wadde ɗum ɗo foof o weddi caggal o wiyani noon o wi ko id akhrajani min assijini Allah moƴƴani kam sahande o yaltinimi e woyndu he ko ni Yusuf wi e kadi so ɗum ɓenni moƴƴere wonde nde eyyi Allah moƴƴanimo kay o yalti e kaso tan o heeɓi laamu o yalti e kaso tan o heeɓi laamu ay to o suuri mawniraɓe ɓe kono o haɗi mettere nadde e ɓerde jinna makko e kadi kankone o suuri hoore makko kono noon ko sutura mo suuri mawniraɓe ɓe ɗum ɓuuri tengtude kono ay nde o yalte kaso nde ala ko direct o heeɓi laamu wadde Allah moƴƴanimo sahande o yalti kaso wadde ɗum ɗo ma'anaji ɗi foof ene moƴƴi to banggueji foof banggue makko e banggue mawniraɓe kala e banggue jinnaɓe nde wonde kana sababan li wusulihi ilal malik caggal ɗum Allah moƴƴani kam moƴƴere wonde wa jaa bikum min al badwi caggal nde Allah yaltinimi e kaso he gonmi lamɗo Allah moƴƴani kam kadi wonde onon on gari oɗon gummi gure men to oɗon gummi ladde garɗon ɗo henne tawɗon kam ɗo henne ɗum ɗo kadi ko moƴƴere wonde nde Allah moƴƴanimi Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ay ceerno Haali Abdullahi Sy annabi Yusuf o kala ñalawma gaɗo neɗɗo foti heɗade mo ayi ɗo kaleten hakkude Yusuf e mawniraɓe mum ɗo suuri mawniraɓe ɗo hande ko ɗo curtiɗen enen aɗan notta mawni wanma e bitik walla nden ɗon bitik walla nden ɗon golle woda no haalisal kala yaari tan haala ka yettu e wuuro kaari kay ñaami kaari ñaami kalis kaari wonɓe wuuro gani kamɓe so nani kaalisal kala ɓe cikku kaari deresni kalis ñaami tan jinnaɓe nana ɗeɓe faɗɗade bonna enɗam bonna jiidigal bonna pop taw wota yi ko ɓuri nede ko penale mehe walla ni taw wona fenan taw wonno yaari goɗɗum taw haala ka lelaki haala ka yetto rewɓe ɓe mbahlita ɓe mbatta ɗum ɗo belda saabu haala so yettima ko ɓuuri hewde rewɓe ƴewata kono ɓuuri fewnitirade mbatta wonano ko yaari ni ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe jarɗe rentade no fewi ay laddel ɗi wonko waɗata toon ene yettomon onon jinnaɓe gande no kaalirɗon gande ko kalɗon dewle gonɗe caggal leydi ɗe wonko nanaton toon gande no kaalirɗon gande ko kalɗon hen wona nofuru foof jappon wona hunuko fof keɗoɗon hetto yimɓe ɗiɗo kala ha sella saɗiɗi wonde gongiyanke a yiiɗa janggo nimsude a yiiɗa wiide minen nde wonani min nanirnoka sa yiiɗa hutorade ngol konngol jappu noppima ɗiɗi ɗe kala kettoɗa ɗiɗo kala saɗa hetto kadi woto jinggu hetto no moƴƴi hettade ɗemgal gotal a hettaki gongal ngal kalnoya goɗɗo haalna goɗɗum addi penale ɗe ɗum waɗi rendo men ɓuuri hewde ko penale ɓole ndeɓata rendo ngo débaji ɗi jonɗeli ɗi haalulaji ɗi gonga foof weeɓani yiide hen weeɓani ko débaji tan ni meranteji kono kadi ceerno Khalidou Abdullahi Sy Yusuf e jinnaɓe mum caggal ɗum kala ko rewi e gurdam mabɓe no ɓe gurdi ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere
yo Allah yoɓe moƴƴere Allah wurnoma ko juuti wadde noon annabi Yusuf jaɓɓima jinnaɓe mum o holniɓe o teddiniɓe o hokkiɓe ɗo ɓe jooɗima ɓe cujjanimo ɓe gasni o haalni bamakko koyɗol makko woni goonga caggal ɗum o tengtenini bamakko Allah moƴƴanimo saaha nde yaltinimo e kaso Allah moƴƴanimo saaha nde addinimo bandiko en foof famille makko foof ari tawimo e ndiɗo leydi Misra ɗum ɗo ko moƴƴere Allah nde Allah moƴƴanimo jinnaɓe makko ndenditi e makko o weltima kanko Yusuf caggal Yusuf noon e jinnaɓe mum ndendiɗo Misra ɗo Allah waɗi ɓe goni e guura mbatka fayida guura belka guura moƴƴa kanko e jinnaɓe makko foof ɓe gonti lamɓe e leydi Misra kanko annabi Yusuf annabi Yaquba wurdi e Yusuf e leydi Misra duuɓi 24 annabi Yaquba woni bamum annabi Yusuf nde Allah ittimo to wiyete Kanaan addimo e leydi Misra o wurdi e Yusuf duuɓi 24 e nder leydi Misra caggal nde ɓe gurdi duuɓi 24 e leydi Misra kanko annabi Yaquba e Yusuf caggal ɗum Jibrilu jippi e makko kanko annabi Yaquba Jibrilu jogui ko kilenaɓe ɗiɗo e on saaha e aduna he annabi Yaquba e annabi Yusuf ko ɓeno jogui kilenaɓe makko no jogorino kileneɓe ɗiɗo e zaman annabi Ibrahima e annabi Luutu wadde noon Jibrilu jippi e annabi Yaquba o wi annabi Yaquba ya Yaquba qad ishtaqat ilayka arwahu abaik wa qad qaruba alwaqtu binqida'i ajalik Jibrilu ari e makko haalnimo kaɗo haala e heyma Yaquba woɗamama yiɗi noddima sohli fewde ma arwahuji woni ruhuji bamma en annabaaɓe woni bamma en eɓe cohluma no fewi to ɓe goni to e goble mabɓe e ɓene to barzakh eɓe cohluma gara toon Seydi Saar konngol arti e ma e on saha jokken golle ceerno Khalidou ko Jibrilu wi Yaquba ko ene famni saabu yettima rendo men ngo aɗa tina saaha kala neɗɗo so mayde makko ɓattima o watta yiide ɓen jinnaɓe makko mayɓe walla moƴƴuɓe makko mayɓe so watti yiideɓe tan e kala saaha walla watta wiide mi yi kaari andu hankkadi ni ruhu makko koko ɓattodire ɓen eskey aduna ko teskuya gandal kadi ko teskuya machallah ceerno Khalidou Abdullahi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere bi jaahi annabi sallllahu alayhi wa sallam saabu gurdam ma ni heewi nafoore Jibrilu ari ɗo annabi Yaquba ɗo hollirde wonde ruhuji jinnaɓe ma ne cohluma holko Yaquba waɗi ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama e namde ma baɗɗe fayida yo Allah yoɓe moƴƴere annabi Yaquba Jibrilu ari e makko haalnima kaɗo haala o wi ruhuji bamma en goɗamama Yaquba ɓe cohlima hankkadin faam balɗe maɗe ko gasɗe ko seeɗa heddi hankkadin wattu hakkille kebloɗa hankkadi aɗa notoyo bamma en mamma en jaate en joni noon Jibrilu haalni ɗum annabi Yaquba mboɗa andi sinno ko Adam Alsan walla Ahmad Tidiane Sy haalna kaɗo haala mboɗa andi tawatama ko e lawol omo doga taw teppe ɗe puɗɗima cirade e on saaha Yaquba woni e miijade caggal Jibrilu haalnimo kaɗo haala balɗe makko koko gasi hankkadi on koye notoyade o woni e miijade mbete o haalnaɗo Yusuf walla ala o daƴƴet tan
caggal ɗum kanko annabi yaqub o noddi yusuf o wima e heema ɓinguelam mboɗo yiɗi juuroyade ɗabriji waabiraɓam to baytil miqdasi o haalni yusuf kaɗo haal o wi mboɗi yiyade baytil miqdasi mamma en ɓe mboɗi yiɗi juuroyade goble ɓe e on saaha yusuf haalde makko hawri ene duusamo ha caggal wuuro rutto wiyama won konngol wi yusuf duusimo ha o yalti wuuro ngo ha ɓe goɗɗi ɓe mbaynodiri yusuf rutti kañum e konu ngu won konngol wi ala wona noon ɗum sifori ala won konngol wi yaquba ko ɗon rutti e jomum kono wasiyima hade mum mayde so maayi yo nawe ha to jinna mum goni to baytil miqdasi wirne toon moftoye toon ɓatto ba mumen nde o ɓatti mayde noon kanko annabi yaquba o rendini ɓiɓɓe makko fof ɗon o noddiɓe ngari o wiɓe ma tabuduna min baadi qalu nabudu ilahaka wa ilaha abaik ibrahim ha yettoyi to o wi onon somi mayi janggo holko ndewa toon ɓe mbi min ndewa allah ma e allah waabiraɓe ma ɓe jaabimo kaɗo haala o yetti allah kanko annabi yaquba o rendini kamɓe pop annabi ibrahima waɗino noon kankone kay annabi yaquba o waɗino ɗum ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saha jokken golle a jarama seydi si golle ma jooɗi peewi a weltanama no feewi est ce que annabi yaquba est ce que annabi yusufa koni tarih addiri ko wasiyi annabi yaquba faade ɓesgu muɗum ceerno khalidou bisimilla ɓeydanena seydi sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama allah moƴƴere to gonɗa foof ya won e jaam yo allah moƴƴane aduna moƴƴanma lahara caggal judde balɗe eyyi ko ni woni no tarih addiri yusuf won konngol wi o dusba makko ha woɗɗi kanko e konu makko ɓe garti won konngol wi ala nde o rutti nde o ɓatti ruttade kanko annabi yaquba caggal jibirilo habrimo ko rokkono timmi o rendini ɓesgu makko o woni e namdade ɓe holko ndewa toon caggalam son natti yidemi ɓe mbi min ndewata so wona allah min ndewata ko allah ma mo ndewannoɗa o e allah waabiraɓe ma ɓennuɓe ɓe wadde konngol cakkitigol wi ko ɗon allah jeyimo kanko annabi yaqub kono hade makko yaltude e aduna allah subhanahu wa taala waɗi o wasiyi wonde so tawi o ruttima e joomiko yoɓe nawmo ha to baytel miqdas ɓe nawmoto jinnaɓe makko leliɗo ɓe birnamo to jinnaɓe makko wadde kamɓe koye mabɓe yusuf nde bamum rutti e joomum o nangi babiraɗo o nawti ɗum to jinnaɓe mum lelito to baytel miqdas o waɗoyi ɗum toon o gasni o arti o jokki laamu makko kanko annabi yusuf alayhi salatu wassalam o wuuri caggal bam makko kanko ne duuɓi nogas e tati e lende o yidire bam makko kanko annabi yusuf e yaltudemo aduna ko duuɓi capanɗe nayyi e duuɓi jeeɗiɗi kanko annabi yusuf nde o yitodiri e bam makko ha nde o yalti aduna ko duuɓi capanɗe nayyi e duuɓi jeeɗiɗi kanko annabi yusuf ɓe guurdi caggal nde ɓe jidiri kanko e bam makko duuɓi nogas e nayyi bam makko yalti aduna o arti kanko yusuf o wurti ɗon duuɓi nogas e tati goɗɗi o fuɗɗi yaltude aduna kanko annabi yusuf wadde noon caggal nde o yitodiri e bam makko e sankare makko kanko yusuf ene yaaha fodde duuɓi capanɗe nayyi e duuɓi jeeɗiɗi mboɗa andi ko ɗo yewtere men haɗata seydi sar en jiiɗino gasnude yusuf hande kono so hawri e welede allah ko janggo o gasat inchallahu taala wadde noon
en ñaaguima Allah yo Allah moƴƴan kala julɓe ɗo goni en duwanima julɗo fof ɗo woni mi duwanimama noon ko gonomami duwanade tengti e duwawam hanki mi artiri moɗɗo ma ɗo Seydi Saar ko kanko duwanimami hande yo Allah waɗane hono no mbirumami hanki ni barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam en duwanima kadi ceerno Ousmane Ly yo Allah waɗanmo no mbiɗen hanki ni kala julɗo ɗo woni yo Allah hokku ɗum sago mum e yidde mum taw koko nafata ɗum aduna nafa ɗum kadi lahara en duwanima julɓe foof Seydi Saar ɗum noon yo Allah hokku en hawrude janggo timminen Yousuf assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا نبي سلم ثم سلم على النبي أول yewtere mon buuɗal yurmeende taarikhaji annabaaɓe ene rokka mon docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow ko wittiyanke safriyanke mo joomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djiby Sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali leydi Sénégal hay nokkuji goɗɗi kala docteur Djiby Sow kumpitiɗo ñaw biyeteɗo fibron wonata koye reedu wayano ɓiɗɗo haade debbo ɓesnude haɗa ɗum deejje docteur Djiby Sow ene safa kiis mem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala docteur Djiby Sow ne safra hernie hémorroïde nonne kadi diabète tension ɗojjo duumigo koyɗe musoje keeceji musoje koye musoje cimmiɗo huɗo bon ko hanate ƴiƴam mum nonne kadi mo seydani mimi caɗele gorago donkude ɓesnude prostate kala mum docteur Djiby Sow hollitini humpiti holto docteur Djiby Sow tawete koto Kidira sa ari ha juma mawɗo mo Kidira woɗɗani mairie ndi kono kadi docteur Djiby Sow galle mum ma tawɗon tableau mawɗo ene winda docteur Djiby Sow grand guérisseur international docteur Kidira ganda a yettima sa yiɗi jokkodirde docteur Djiby Sow mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 00 221 78 353 28 92 so tawi noon ko tonggode makko leydi Mali ene waɗi WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 يا فما آدم إلى كيامو دندمانو ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayaw Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe so haaji jomiraɗo ko alarba janggo ene wona 7 lewru novembre inchallah so jomiraɗo rokki men cellal kisal e hattan so ala ko faddi ko nden jokkiten annabi Yousufa timminten inchallah ɗum noon wotomo luuta janggo wotomo manque connexion janggo wotomo téléphone mum boni janggo wotomo noppi mum cukki janggo cukkite noppi mon so haaji jomiraɗo janggo ko dañƴen Yousuf kala ne yona men nde tawno lebbi ɗiɗi pawɗi ne yaɓani lebbi tati eɗen goni Yousufa alhamdulillah ko yettude Allah ala ñalawma tardaɗo ala waktu tardaɗo ko yettude Allah no feewi no feewi no feewi ɗum ne kadi ceerno haalide ko ɓuural mal ngal ɗum no henna kadi ko moƴƴere nde Allah waɗani en waɗani hettotoɓe yo Allah duusodir men ko ɓooyi kono kadi so Allah jaaɓi yewtere men koko jokkata inchallah so tawi min gaynimo mamin jodda kadi min jewtida min ƴeew hol annabi goɗɗo momin gaddanta en taw kadi en naftoro eɗen daña hen ke ene nafa men so haaji jomiraɗo inchallah ɗum noon ceerno Khalidou ko nduwiɗa ko min mbi amin ay duwaw hanki o omo yahay amin duuɓi 90 alhamdulillah oɗo duwaw ko jabaɗo ceerno a jarama yo Allah yooɓe moƴƴere yo Allah yooɓe moƴƴere dande welnde nde ko ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga Rindiaw min calmini dumganaɓe hemon dumganaɓe nangue ena tiiɗa tarikh o no lelori ha ɓuuren famde ko musidɗo men ceerno Khalid Abdullahi Sy bandiraɓe soringo naɓe ko taari soringo gaduɗe nangude hen ha tiiɗa saabu on ji ko invitation ngaji ɓooli o watte alhamdulillah alhamdulillah
to kaɓirɗe to ko musidɗo men Seydou Abouba lugsay banaɓe on dañi karallo bawɗo gollal mum to banggue hande kesamago laylayti rendo garɗe ɗi nangue hen ha tiiɗa nangue ha tiiɗa wawi ɗowde radio ji mon téléji mon pop ɗo yesso haalirde he ko almudel mon musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar gorko mon dulmaji so on tini mboɗo tini on so on tinani mboɗo tini on teni kadi mboɗo darde mon alhamdulillah yettude Allah ha to wudduru ha to tiggere kala ɗum noon musidɓe tedduɓe wurdaɓe hettiyankoɓe jewte mon ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen ha janggo inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. nden wadde juulen e ɓurɗal nafaen nden kodde jango ɓuroɗo winde jettoɗe godani wakanɗo kala kala juulen mo sabum woodi winde jettoɗe godani ko tagɗo kala kala juulen mo sabum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa ko goɗɗo holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa wasalam holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa